Kono min si mi wowli ko mi yi'i an e neene ma, ko neene ma waɗata ma kon. Hara ɗum no hersini he? Joe Jallo. A faami? Min betege a miijoto no gasara ko min e janamɓe. Mais debbo heɓo plaisir yeeso ɓiɗɗo mum, ɗum ko buy ñiddi ko fulɓe ɓen. Hatta! Ñiddi ɓurata ɗum ɗon. Joe Jallo. Min mi moƴƴa e ɓe jaka bonuɓe, si ɗon ɗaɓɓude bonuɓe, ko haa fotton e Mamma Joe Jallo, e neene makko Kajjatu Jallo. Naa meere jaka ɓiɓɓe maɓɓe fof no waɗiri ni. On ɓen yummiraaɓe ko siitageeɓe laaɓuɓe, ɓe eseyi la ñaamugol. Ɓe ara, min la moƴƴi e ɓe. Ɓiɗɗo maɓɓe on hari faalaaka ɓe yiwgol. Hay ɓiɗɗo maɓɓe on Halima inni faalaaka ɓe yiwde, wo faalaaka yiwde neene makko, mi hoolaaki. Imam Madi yalti ɗo, min na Mamma Joe, naa ɓe imam an hannde kadi, mi wolay gongaaji ɗin fof, je m'en fous. Ko kamɓe puusi, naa ɓe yalta tun ɓe annanmi vidéo. Mi wolay fof, waɗen épisode ji, waɗen épisode. Parce que après kadi audio ji aray, piiji buy aroyay. On annday ko fii honɗum mi marana yumma makko respect. A faami? Foppo aroyay, lannaali vrai sa jaliw. Piiji buy ka seedi. Na onon fuɗɗi min yo ɓe accu ka. Mi heɓi suudu lan ka an tranquille ka. Yo ɓe won ko maɓɓe, mi wona ko an. Parce que la moƴƴi sabu nenan Hadiyatu. Ko sabu nenan Hadiyatu mi woni defude mi okkora ɓe. Ko sabu nenan Hadiyatu mi woni yaarde ko ɓe. Ma ɗum si mi yeetike on ɓe ko waɗi lan kon kamɓe e neene maɓɓe, on hibbay ɓe. Min mi moƴƴa e maɓɓe. Jaka hari ko ɓe faala ko ñaamugol lan e feetingol lan. Fii hendagol place an on. Kanko e neene makko, o yuppe wankinen. Kanko e neene makko, ɓe yuppe wankinen. Ɓe ari feetingol fulɓe ɓen. Onon ɗon innude Mamma Joe no feeti, Mamma Joe feeta. Mamma Joe mo jogii gandal feetingol goɗɗo. A Mamma Joe ko mi renon ɗo o feetini. Mi feeti kadi goy. Hara feƴƴi ko sama kala. Mi yehi ko hôpital, mi feeti. Mi feeti, mais feetere an nde woni moins d'1 heure. Hakkunden Allah o mi feeti moins d'1 heure. Mi ɗaani, mi waali ni. Mi finoyi. Téléphone an on, mi tawi lan mari message. Ko Neene Jaara addanno lan message. Hari min e biran men wayri yewtude. Ko yumma an noddi lan innde an ko mi fembira kon, ko ɗum maƴƴini lan ko hoore nawnaare an. Yee! Min mi ŋalɗi e ɓe aynay movie. Ɗon du alan jonnugol Oscar. Min jooɗii ɗon ɗo. Min mi waɗaama piiji buy, hein? A min mi ari. Piiji ɗin fof ko penaale jaka. E sikkude noon ko mi debbo koŋoojo. E sikkude ɓe waɗa e la lavage de cerveau. Mi jogii ay audio ko biro maɓɓe innata. Awa, a anndi, min faalaka ya jombu reno, miɗo waawi ɓe jombude juste, mi sikki fii haaju men on. Haaju mon on. Ko buy kirɗuɗon. Mi moƴƴa e mon. Mi yiɗa on. Mi laaɓana on. Mi nunɗana on. Hollon lan janfa. Feetinon lan. Naɓon lan ko feetuɓe ɓe. Waɗɗo ɓe imminiri ko boni. Fii yo mi feetu. Mamma Joe yalti, waɗi vidéo. Wol mi sella, lan feeti, no waɗi ni wattitir ni, kanko e neene makko essayi feetingol lan. Ko neene makko arata, mo neene makko no positi mo. Kajjatu Jallo, neene makko no positi Mamma Joe. Ko ɗum woni nawnaare makko nden, ko kamɓe ɓe nodditi mo ni jini. Ko neene makko umanni, si nawnaare makko ne, fii neene makko ari, ko ni nawnaare nden waɗirta. Min no mi woni lekki makko. A endotaako ki lekki hannde kadi de. Hey, non, non, c'est fini. Na a yalti a attaque lan. A waɗi ko Simba waɗi ko. Pourtant an ka annaba. An a inno ɗa ari protégugol sonnaɓe. Mi haalanno mo aduna Allah on fof annday ko a annaba. Sanke yo gere waɗu, yo goɗɗum waɗu. Pullo Fuuta inni ɗo ya haɓɓuduge goɗɗo, jooɗe tun yewton. Ko ɗum Pullo Fuuta inni. Min mi laaɓan on ɓernde laaɓunde pos. Ɗon ɗaɓɓude debbo laaɓuɗo ɓernde ko haa hewtol lan. Lan ñaaɗi men lan laaɓi ɓernde pos. Woy ɓe jomban wo neene makko, hay ɓeynguuli makko ɗin ɗiɗo. Neene makko sendi mo e Américain ɓe ɓen ɗiɗo. Ɓe ndaara mo. Neene makko no ƴetti ɓiɗɗo makko on mooti. Mi wolay. Ko ɗum no jaka pacte ji sifa ɗum no woodi ko fulɓe ɓen. Ko ɓee ɗo mi yi'i ɗum ɗon. No ñiddi ñis. Faami? Yummiraɓe ɓen ɓe ari ka min lan teddini ɓe, ko nene, ko esiraɓe, tout ça, mi waɗi ko pullo Fuuta waɗata kon. Lande nene Simba, combien de fois mi teddinoɓe ko mi yawno Dalaba? Ko mi yawno ken Sénégal. Combien de fois mi teddini ɓe? Ɓen ɗo nene Simba on men ko, ɓe, kamɓe ko ɓe innayno lan, ko ɓe ɓorno sexy min e Simba men yalta. Ɓe ɗo jaka min ko mi sina maɓɓe. Ɓe ƴetti lan sina, jaka ɓiɗɗo maɓɓe on ko kamɓe posidi. Ɓa moodi maɓɓe yiɗaɓe faalaka ɓe, ko ɓiɗɗo maɓɓe on haaju maɓɓe woni e mum. Na onon faala wirtere? En waɗa e wirtere nden goy. Mi haccaka. Lan jooɗi ɗo, mi yewtay gongaji ɗin fof. E mi haccaka hande kadi. E innugol yo goɗɗo yiɗan, yo mi woni e dewgal, ma ɗum goɗɗum e goɗɗo. Na on inni ko on bandi, on sikkude ko onon tun woni bandi, ne? Min ɗon kirɗan mi, mi yeetike on kala alowo e an nunɗu. Ko ɗum tun mi lanti nunɗal. Si a nunɗi, je suis la femme la plus gentille. En faamotiray, mi janfotaako ma, mi yiɗante fo, mais si a inni, a janfoto lan. Et puis mi haalani Mamma Jue. E nder piiji ko min yewti kon, fo ɓe woli, ɓe woli. Min hari goy mi yi red flag ji ɗin. Andi fe no wonnoɗa wolde fii ɓe nguli ma ɗin, ɓe ngu ma no tuuni, no wanni wattite. Hari mi endike red flag ji ɗin. Ko ɗum waɗi mi darali histoire ma on. Min mi ko mi ɗaagoy. Kadi mi dara histoire ma on. Kadi mi dara histoire ma on ko fii wata mi ronku waɗudugol e ma mission on. Parce que hari mi yino red flag ji ɗin, mi komi ɗa. Kono min ni tun, no gasa ko mi un peu parano, yo mi jonnu chance. No gasa na no waɗirɗa. Mi yo mi nunɗane tun, ha fuɗɗoɗa fijutugol e am. Kono ba mi endike audio yumma ma on. Wo fii haaju mon on, ɗa waawi lan jombude. Ye, fii haaju mon on, ɗa waawi lan jombude. Donc, biro ma no andi, na annabaku yaagal aranɗa. Merci, Sister Queen. Ko mission jogi ɗon onon kadi. Onon kadi ɗon jogi plan mon on quoi. Bon, na enen fof ɗen jogi plan ji fii laamagol, yiltagol ko men. C'est pas grave. Min la mari plan ji buy fii yiltagol men, na arnakugol yimɓe ɓen. On faami? Na arnakugol yimɓe ɓen waɗata mi yaha. Min ha hande mi landaki SOS ɗo. Ha hande mi waɗali cagnotte fii am. Min ko une fois mi waɗani sistajo mo ɗuma nangi. Mo ɗuma majji. Merci, Sister Vanilla. Min hari ko fetingol lan e wargol lan ɓe faala. Fiyo to mi ar mi haala piiji maɓɓe ɗin. Mi haalata le fo, parce que si mi haali fo hara c'est grave. On faami? Min mi ari. Penal ɗen fuɗɗi ko aéroport taw. Mi ari, min gasi, mi essayé wallugol tout et tout, ɗum anno. Mamma Joyo hay juulugol o juulata. Hay juulugol o juulata. Ko ɗum min ni on. Arnaque no heewi e nder o aduna. Min o reno rentuɗon. Arnaque no heewi, yimɓe ɓen no foori en. Yimɓe ƴettay duuɓi e duuɓi janngugol fii arnakugol yimɓe. Amin o waawaa lan arnakude. Neene makko kadi waawaali. Neene makko ardi e naseele, no hibba ko suudu, no sifoo, no hibba. Ɓe ari taw ɓe yaanaa ko aéroport, ɓe yaanaa ko gare, ɓe ari ko suudu, mi sifoto, mi haccaaka. Mi haccaaka ko innoto, mi sifoto ma. O yalnaa kanko yalti sifi. Mi haccaaka hannde kadi, parce que ɗum fof ko ngol wata sifo, goɗɗo wata en sifoto jooni. De toutes les façons, mi inno ko an woni terminus, a faamaali. Terminus ko an woni, au fait, pullo, sakkitoron. Worɓe pullo, worɓe fulɓe ko ɓe nayo woodi. Mi répéta. Worɓe fulɓe ko ɓe nayo woodi. Si a anndi ɓen ɗon nayo, a haccaaka e gorko pullo hannde kadi. Faami? Min mi laaɓane pos an e yumma ma. Mi yiɗi le yumma ma. Hay ko ɓe yawno Atlanta. Ko ko jiwo jaatigiijo an yiɗuno, yiɗuɗo lan ko réseaux sociaux ji. Ko ɗon biro ma yi. E sattere maɓɓe fii. Ɓen ni ɓe ñaamata e India ko bara bara. On jiwo no moƴƴi e maɓɓe. Min yoɓitirton ni. Kono ko malhonnête. Hannde mi yaha famille wonɗo malhonnête. Mi annda ɓe a famille ma luttuɗo, mais ɓuri an e neene ma. Ɓe yummiraaɓe moƴƴi e maɓɓe, ko minen wonno ko sonnaaɓe suusay, tout va bien. So tawi ko sadaka, so tawi ko goɗɗum, mi hollindiri ɓe e baaba, tout ça. Mi ari, mi waɗi vidéo lan ɗaɓɓutude ɓiɗɗo maɓɓe o. Dottudugulaaɓe. An wonɗa dottudugula, neene ma kadi. Mi haccaaka, juge lan, woole ko faalo ɗon. Ɓe essaye lan feetingol ɗo, Canada ɗo. O no ara hannde victimise o. Yo wallu mo alaa ko ñaama. Mo ODSP ko ɓe innata. O heɓay fayda ko yaata 1400 dollars. O gorko mo yiwɗo. O yoɓata suudu, o yoɓata e fus. O wata ñaamude. Ko parce que ɓe sutti arnakugol yimɓe ɓen. Wona no ɓe woni arnakirde non ko to Frère Sadio Aliou e saabaaɓe luttuɓe ɓen fuu. Mi yeetike o min ko mi nunɗuɗo.